Anndinte noon haa jooni meɗen wasu ɗo, ko Fulɓe TV wonɗon ndaarude, jokke men tan, min yewtida e hoɓɓe arɓe fii tawtegol o fina tawa mo annduɗaa Tabital Pulaagu nodditi ɗum. On jaaraama ko jokkoɗon men kon, ko min musidɗo on Kadijatu Diallo. Kono noon mi yetta Samba Gelaajo Mbaalo haa France mo annduɗaa kanko tambiti Fulɓe TV haa min waawi arde ɗo. Mi yetta kadi caméraman ɓe am ɓen woni Abdoulaye Mbaalo e Moussa Diallo. Yo, noon mi heɓii ɗo musidɗo men kadi iwruɗo haa Sénégal. Musidɗo, hono wiyeteɗaa? Min mbiyeteemi ko Hafsatou Yero Dem, kono ɓurmi lollirde ko Jinda Dem. Njeyaami ko Sénégal, ko mi écrivain, ko mi binndoowo, ko mi binndoowo presque, parce que mi winnde e ɗemngal français, mais ko mi binndoowo. Eey. Ɗemngal français, ko fii fulaagu ka, fii en général rek? Eey, mi winndii defte jeetati taw ko pulaar. Woni heen defte mi addaani noon, mi winndii defte jeetati pulaar, mais mi winndii deftere wattoonde jeenayi nde, nde ɗo gooto woni français. Pourquoi mi winndi, sababu mbinndumi o ɗo français, ko kanko woni ɗo henna ko debbo pullo e ɓamtaare. Debbo pullo e ɓamtaare noon woni heen heewde, mboɗo haali heen ko faati e geɗe ɗe ngannduɗaa taw ko fulɓe, rewɓe fulɓe ko mbaɗatnoo gila hanki. Taw wonnoo yimɓe ɓe njikkata ko rewɓe tuubakooɓe ten ngarii ɗo ene njanngina yimɓe, mbiya ɗumen ko nii watte, ko nii watte, ene wii watte. Taw noon enen maamiraaɓe men ne mbaɗatnoo. Nden noon yimɓe heewɓe, professeur uji keewɗi mbii kam, Jinda, deftere nde yo fite français pour rewɓe tuubakooɓe ɓe mbaawa janngude deftere ma nde, ɓe ngannda kamɓe ko mbiiɗaa ɓe ko maamiraaɓe men ɓuri ngadiiɓe finde. E taw kamɓe koɓe kadi kala ko ɓe mbii eɓe njanngina men, ɓe tawi ko eɗen jannga. Parce que maamiraaɓe men ne mbaɗatnoo ko ɓe mbiyata ko crédit mutuel, banqueji ɗi. Kamɓe ɓe ngara ɓe njanngina yimɓe ɗum, maamiraaɓe men kañum en mbaɗatnoo ko banqueji. So waalo jippi walla jeeri jippi, ɓe como ñebbe, ɓe como poɗɗe, ɓe como gawri, ɓe como fof, ɓe mofta. Haa heege ara, so jeeɗu ngu woɗɗoyi, ɓe ngitta, ɓe mbiya yo ɗum ɗon wiyete, yimɓe ɓe ngara ñamlo. So yimɓe ngari ñamli haa pari, ɓe mbiya noon kala joɓoowo, so a ƴetti muudo aɗa yoɓa nifga. Woni so a ƴefti, wona oɗon nani on pulaar. So a ƴetti muudo aɗa yoɓa nifga. O noon jooni noon fayi artirde gawri ndi walla poɗɗe ɗe walla fof ko gooto walla makka o, o artira heen. On tuma hari kaalisi ala? Eyi, nden kaalisi ala tigi. Jooni noon o wiyata bata. Tigi. Jooni noon o artira heen ɗum. Jooni noon ko aɗa anndi o artiri heen nifga o, nifga o ɓe njoña ɗum. Woni épargne. Ko ɓe mbiyata ko épargne, anndi kaalisi ɓe mbaɗa épargne. Jooni ɓe mbaɗa ɗum épargne, ɓe njoña nifgaaji ɗi. Nifgaaji ɗi ɓe njoña ɗumen haa heewa. Aɗa anndi jooni ɓe ngañiima, ɓe dañi fartaŋŋe, ɓe ngañiima nifgaaji ɗi. Nifgaaji ɗi ɓe ndenndina haa heewa, ko ɗum woni ɓe daña jawɗeele, ɓe cooda e raɓɓiɗde, ɓe cooda koltuuji maɓɓe, ɓe cooda cuɗaari maɓɓe, ɓe cooda boobo suukara, ɓe cooda nayi, ɓe cooda beyi, ɓe cooda baali, ɓe koltina worɓe maɓɓe. Te nden kamɓe rewɓe fulɓe koltinatno worɓe mumen, koltina sukaaɓe mumen, koltina ƴeekiraaɓe mumen, galle o fof. Taw koko waɗi épargne ko. Wadde ɗum ɗo mbaɗmi heen yo tuubakooɓe ɓe nganndu, ko ɓe ngara mbiya ɓe njannginde épargne e crédit, yo ɓe nganndu taaniraaɓe meɗen mbaɗi gila hanki, taw kamɓe ngalaa. Nden minen, enen taaniraaɓe men njoginoo ko gawri, ngalaa kaalis, kono mbaɗi ɗum, kamɓe ɓe ngari ɓe mbi ɓe mbaɗa ɗum kaalis, yimɓe arɓe hannde ɓe walla ɓe njanngaani ɓe, ɓe mbiya ɓe, "Ahan, tuubakooɓe de njanngini yimɓe crédit mutuel, ngaree ñamloɗe, cooden, mbaɗen huunde, mbaɗen." Taw noon ko taaniraaɓe men ngannoo waɗde ɗum. Wadde ɓe mbi yo mi wattu ɗum e français, pour to tuubakooɓe ɓe ngari, ɓe ngannda tigi rigi wonaa kamɓe puɗɗi ɗum, ɓe tawi ko taaniraaɓe ɓe puɗɗi, ɓe kesɗitini ɗum, woni fii ko tuubakoo wiyata moderne. Ɗum tagi deftere nde winnda, watta e français. Kono ko wonde ɗo nde, kayre woni ɗo henna. Eeyi, min mbi defte goɗɗe noon, nan haa keewen mbinndi nde ɗo ko Alhaji Amadou Dem Sokonu, ko Dem Demo, ko taani amen, kono ko golluɗo golle tiiɗɗe. Yande goɗɗe kadi en kaali heen haala Asmaawu Dem en, hay nde ɗo deftere kaali heen Asmaawu Dem en, ɓii Alhaji, ɓii Ousmane Dem Fodiyo, ko debbo gadiiɗo reende Qur'aan, gadiiɗo jannginde yimɓe Qur'aan. Wadde so tawii Senegal na walla Debbo adiiɗo janngude Qur'aan. Ko adii janngude Qur'aan kanko, Asmaawu Dem, ɓii Alhaji, ɓii Ousmane Fodiyo Dem to Niger. Wadde yimɓe ɓe ene nganndi haa jooni mbiya rewɓe ne kumi e humam binnaagal, kono rewɓe ngadiima, njanngiino ko ɓooyi, mataw ko enen rewɓe hettuɓe e oga Afrique bannge hirnaange, wonen en njanngaani, kono rewɓe yaanooɓe. Anndi so a ndaari haya Islam, fayda adiiɓe jaɓude Nelaaɗo on ko rewɓe wonata. Wallahi, ene tigi. Rewɓe ɓen no jogii darnde gila aduna on fuɗɗi. Surtout noon o Islam, hiɗa anndi hiɗen jogii hay suuratu Nisa. Ɗum holli wondema porto wowle ko wowlata, kono rewɓe ɓen, huunde nden jippike haa Afrique ɗo, ko tawata enen maamaaji men ɓe waɗayno ɗum. Jaaraama jaayndiyanke debbo, mi weltiima tigi, ko a welliti tigi. Ko noon tigi, wadde ɗum kon min gollami ɗee ɗoo defte ɗiɗi, ko semmbinde rewɓe. Ko wiyde rewɓe hoto njaaru caggal, ɓe potaani yaareede caggal. Hannde noon ngummimi ko Sénégal, njeyaami koye fedde Tabital Pulaagu Sénégal. Ko min jogii ko faati e pinal e nder fedde Tabital Pulaagu Sénégal. Min ko woni chargé de culture et patrimoine. Ko min ardii ɗum. Wadde yiɗmi wiyde ko hay debbo, hay gooto hoto jaɓ wiyeede ko adjoint. Aan sukki, alaa, ko aan ardii. Min, min jogii poste clé, mi jaɓataa. Sa wi min ardii, mi haayti, ƴefti o gorko yo ardo, debbo yeeto, alaa. E to batte lislaamu, ko worɓe men e galleeji men, enen ngardini ɓe, ko Allah wi, ko joggen ɗum. Mais e liggey, ko enen e maɓɓe potata rip, en jaɓaani heedde caggal. Ko ɗum woni gollam, ko ɗum heen njahanmi. Mi yehi e leyɗeele keewɗe, sababu nde ɗum mi bismaama leyɗeele France en, Italie en, Espagne en. Machallah, mi waɗi toon jeewte haa heewi, Mauritanie en. Fof ko ɗum kadi mi heɓi kadi prix hikka. Prix ɗe ko wiyetee ko langue nationale, ɗemngal pula, ɗemngal langue nationale o, Sénégal hikka ko min heɓi prix biyeteeɗo Aram Fall. Wadde ko e teskaama ko mbinndeten ko, ko hikka o ko enen ƴetti o ɗon prix. Fof kadi ko weltinde ma, tawde debbo ka dariiɗo, aɗa woni ɗo heen jaayndiyanke, aɗa rema bannge ma, aɗa rema bannge ma. Min jinndaa dem noon, to mi yii debbo demoowo bannge mum, mbiyan ko walli kam, sabu njikkanmi ko min gooto jeyi ngesa ba. Ko noon tigi, e goonga ɓe yiɗata yiide rewɓe hono amen no fuuya e laawi. E gorko, ko goonga ko wiiɗa kon, Islam hekkini ɓe yeeso. Kono ko heddi kon, siɗa mari doole, a foti wallitaade. Galle ɗe annduɗaa, ɓe innay ka yiɗa gorko kelɗuɗo o, haray debbo kelɗuɗo no ɓaawo makko. So hara hiɗa weltana golle laɓaaɗe ɗe jokkuɗaa ɗen. Caɗeele honɗum non heɓata e golle ɗen? Sabu piiji ɗin na weeɓay ɗi ndego. Heewi caɗeele, Diallo. Ne heewi caɗeele no feewi, sabu min nde ngonmi puɗɗiimi heen nde, o, mi hay jinnaaɓe am, jinnaaɗo am debbo ñande fof haɓatno e am, sabu o wii minen, parce que minen galle amen ko seernaaɓe. Taanam ko ceernaajo, ko Alpha. Kanko kadi, kanko taanum, kanum neenam o kadi ko Alpha, ko seernaaɓe. Galle amen o ko duɗe Qur'aana ngonɗon, hay baabam aussi ko tafsiru Qur'aana. Mais kon ko France o wuurno, kanko wonno almaami juma Paris, 15e rue Farguère. Kono noon, wadde min so mi jibinaama galle, ha, ɗum ɗo juulɓe, ɓe ngannduɗaa yimɓe fof ko juulɓe, mais wiyooɓe ko lislamiyankooɓe. Miñam en fof mbaɗa ko ibaadu, min gooto. Yahat tan mboɗo haali ya, mboɗo winndi ya, mboɗo ya, waɗa ya, mboɗo haala, waɗa théâtre, mboɗo waɗa ya conférence uji, mboɗo haalana yimɓe, ɗum ko ni, ɗum ko ni. Hankanti, min, neenam wi min ko mi gawlo. Neenam wi min mi wonaa dimo, mi wonaa tooroodo, ko mi gawlo. Parce que dimo foti ko jooɗaade, muurno, jooɗo debbo dimo. Min mi wonaa dimo, neenam haɓa e am ñande fof. Banndam en ne kaɓa e am, parce que min woɓɓe galle, famille amen wonaa ɗum, ɓe mbiyata ko ɓe tooro, ɓe mbeɗaani haydara. Mi dañi caɗeele mawɗe. Kono miɗo anndi nden hare jooni gasi, sabu sa jokki huunde hiɗa haɗa on tigi, haa yi'oyi dey, ɗum ɗo dey koko nafata, jaka koko moƴƴi o jokki. An kadi a waaway dertaade inna, he, jaka miɗo yennayno o ɓiɗɗo on, kono alhamdulillahi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hay woɗɓe jooni, hay woɗɓe ne mbiyatno hoto ɓiɓɓe maɓɓe njaade am min, so mboɗo yaha batuuji, woɗɓe mbiya hoto njaade o. Kono alhamdulillah. Parce que nde ɓe njii mi watti yaade caggal leyɗeele, taw ko oɗo pulaar ɓolo nawata mi. Nde ɓe njii hannde mi yehi, kala to njiɗmi yaade, aɗa hannde kam, alhamdulillah, mi wanngiima suudu Kaaba, mi yehi umra, mi yehi pees. Fof, alhamdulillah, fof ko Allah e ɗemngal ngal Allah ko liggotoomi ko, e teddinireede mi, teddinde mi, mboɗo nawe e ɗum ɗon. Wadde hannde neenam omo welto. Hay hannde so mi noddu mo Fuuta, mbiya mi, "Neene, mboɗo yaha Gambi." O wi, "Hafsata, yo Allah war jaanje. Yo Allah war jaanje." Kadi kamɓe fof ɓe nganndi. Hay joom gallam, anndi joom gallam kadi ne walli kam, on alaa saɗeende. Kamɓe fof, hay ɓe on famille ji makko wiyatno, "Aan aɗa resa debbo tan ne yaha batu, tan ne yaha batu." O wi, "Ngoppe mo, parce que min mboɗo anndi mo kanko. Mboɗo anndi ko yahata ko. Ngoppe mo." Jooni hannde mon fof ina yiɗi wonde jinnda. Hay gooto yiɗaano mi ndeen de. Mais hannde jibinɗo fof mboɗo jogii tokaraaɓe ne wayno leydi. So jinnda dem, jinnda hay collège, lycée Agnam, so a ari ko jinnda, jinnda, kala jinnda. Mais hay gooto yiɗaano kam ndeen, parce que ɓe ndogano, ɓe mbi, "O moƴƴaani, o debbo, ngoppe o." Hannde kamɓe fof ɓe njiɗi kam. Neenam hannde duwano kam, ka banndam en fof, sehilaaɓe fof ne yiɗi kam hannde. Ko goonga. Anndi hay gooto yiɗata heɓude ɓiɗɗo o yaara senngo. Kono noon ko piiji bonɗi wonɗi e nder aduna ɗin hulɓinta on tigi. Sabu woɓɓe waynora e huunde taw ko goɗɗum ngo waɗata. Kono nde wonno a laɓɓini, ɓe inni goonga, ko sakkitoto tan. E ko ɗum waɗi Allah wallirma. Haray en waajoto tan, e jiwɓe immotooɓe jooni ɓen, ɓe ndaara e ma, e waaɓe wa ma, ɓe kala ko ɓe nanngi, ɓe tawa ko soobee, yo ɓe wakkilo toon, ko Allah wallay ɓe. Allah ɓeydu jam e nder leydi ndin, e ɓeydanama jam kadi, ɓeyda jam e aduna on. Jokkiɗi haa ɓurti tan, haray e majjoyi. Ɓa kamɓe ɓe alaa culture. Jaaraama, jaaraama sohnaajo jaayndiyanke tedduɗo, ko haalɗa ko fof ko goonga. Wallahi mi weltiima no feewi. Mi wi kadi amiin e dowuuji ɗi. Mi wi amiin e dowuuji ɗi, sabu a duwanimaama en kadi ko duwiɗa ko yo Allah feccu men ɗum. Ko ɗum alhamdulillah ko noon. Mi hade min waɗi ɗum, min hooram kadi min ko, min nene mbiɗa ne, sukaaɓe am hannde kamɓe mi jannginiiɓe. Rewɓe ɓe mi janngini mon fof alhamdulillah heɓi diplôme mum, parce que aduna am fof mbimi ko il faut ɓe jannga. Sabu min jinnaaɓe am kadi ne kam janngude haa mi daña ko toowi. Mi dam min waɗɗaani. Mais Allah hokki kam expérience ko tubaak wiyata ko. Allah hokki kam wayhu, wahyu ko safato wiyata ko. Allah hokki kam ngannduɗaa mbeɗa winnda defte yimɓe taw wonɓe ngannduɗaa jaŋdam heɓaani ɗoon. Wadde ɗum ko Allah tan hokki mi, mais mboɗo anndi jaŋdam heɓaani ɗoon. Mais jo mbimi sukaaɓe il faut ɓe njannga, ɓe daña diplôme aji. Haa ɓe ngannde tawa hay gooto wiyata ɓe. Oɗo de ko Allah tan hokki ɗum, o heewaani jaŋde, parce que won ɓe ngannduɗaa yiɗɓe haɓaade ɓe, o pourtant o heewaani jaŋde de. Mais ko Allah tan hokki mo. Ayi, mo Allah hokki kay dañi fof. Allah hokki dañi fof. Ko noon tigi mbiɗa wasiyo tan ɓiɓɓe men e galle e sukaaɓe men fof, yo en janngin ɓe kadi, kollen ɓe kadi pinal fulɓe, kollen ɓe pullo meeɗa heewde caggal, kollen ɓe kadi enen rewɓe fulɓe yo en njaggondir. Hoto toon Anndi yimoyɓe yimoy ɗum, ɓe wii sa wallini hersa, a wallini mi, annda ko jawdi pullo ko ndimu ko kan ƴettata. Pullo yiɗa hersa. Eyi, so woten sansu ɗum, yo wakkilo ko tawɗen mawɓe men ɓen. E golliren noon. Golliren noon. So wono yiruɗa ngal ngaral ma ɗo e o fii o fina tawa mo Tabital Pulaagu nodditi Gambia ɗo tawata international, onon fof on ari. Jiirumi tan ko weltaade heen e ɗum ɗo, ɗum sabu ko tawi hannde mi yii ɗo ummiiɓe Sierra Leone, ummiiɓe Guinée, e ɓeen fof ngari ɗo. Yanti minen ummiiɓe Sénégal, min tawi Gambinaaɓe, no woodi kadi mboɗo anndi arɓe taw min mi yiyaani ɗumen. Wadde ɗum ko huunde waɗnde faayiida, yimɓe fof nganndondira, e kadi njeewta holto fulɓe payi. Sabu min Tabital Pulaagu ko yimɓe fof kawra tan, taw yimɓe ne njara warga tan, ne njara kosam tan, ne ñaama tew. Ɗum alaa faayiida, mon fof ne ñaama ɗum to woni. Mais so yimɓe kawri, yo ɓe kaaldu ko nafata. Yo ɓe kaaldu ko nafata leñol ngol, yo ɓe nganndu leñol ngol. Yimɓe fof, kala to njaaɗa, leƴƴi ɗi nana, fulɓe nana kaɓe. Fulɓe nana kaɓe. Wadde ɗo ko ngarmi ɗo e Gambi ko min Jinda Dem. Njiɗmi ko hannde yo yimɓe kaaldu holko, so fulɓe ɓe hol, so ɓe ndenndi yo ɓe kaaldu ko nafata, yo fulɓe mbattu hakkille. Enen fof fulɓe, yimɓe fof ne kaɓa e fulɓe. Enen fof to njaaɗen fof eɗen kaɓe. Mais ƴeewen kadi enen holko woni e men. Ƴeewen ko woni e men enen fulɓe. So tawi ko enen tooñata eɗen kaɓe, hoto en tooñ, sabu hare nafata, sabu e ɓiɓɓe men, ɓiɓɓe men maraama, jawdi men heftaama, en tampinaama, en mbaɗa honi hogga, hegga oɗo, hegga oɗo, hegga oɗo. Wadde ƴeewen so enen tooñata, mbiyen hoto en tooñ, yen njooɗo. So tawi ko en tooñeteeɓe, ƴeewen ngullitoɗen, mbasen haɓeede. Yen ngullitto laamu, mbasen wiide en pullo ne, ene wuli, ƴiiƴam men ne wuli enen. So neɗɗo wi tan a lappat, a lappat, mais hade lappude, lew laawol, hollu laamu, haa laamu holla mon laawol. So wonaa ɗum, so a lappi neɗɗo, lappu ma, tawa aan heen no e goonga ni, lappu, lappu, yimɓe fof lappondira, piindira, piindira, yimɓe fof piindira, maaydeele mbaɗa, jawdi bona, sukaaɓe ɗumɗina, ɗum alaa ko nafata. Yo yimɓe kaalan yimɓe ko nafata. Fulɓe mbasa hawjineede e aduna he. Taw pullo fotaani hawjineede. Pullo aduna fof ne waɗi fulɓe. Haa Amérique won, on njii ñande no yiidu film gooto. Jeyaaɗo Amérique, o wi kanko ko pullo. O haali heen galle, o taalɓe, o wi taani, o wiyeteno ko Haasimi Taal. Mi anndaa hol ɗum. E ko askiri ko, kono koye taalɓe he o jeyaa. Te o wi kanko, gila e njaati, kono kanko ko Makka o jeyaa. Makka ay. Wadde alaa to pullo alaa. Enen ken ngalaa ko pewnen koye men, Tabital Pulaagu no waawi ɗum fewnude. Ɗum tan en foti ɗum mantorde, alaa ka pullo jeyaa. Ka woni yahuɗa o tawa toon pullo. En foti ɗum mantorde, ɓeyɗen fewnude jikkuuji ɗin, yaaden e jamaanu ngun. Hara jaaraama, miɗo anndi en taƴay ɗo tun. E si wattu okki en ɗo e programme o gaso ɗo wonno hara yewti kadi. A jaaraama Seydi Diallo, mi weltiima no feewi, mi weltiima no feewi. Kadi min so mi yii tan debbo no liggoo huunde, mi weltoto no mbiimaami naane ni. Njikkanmi tan min wonno ko debbo si ne rema ngesa tan, mbiyanmi ko mi alaama o fooɗa paafal, mi faaɗa paafal. Seydi Diallo, mi weltiima, mi kadi mi ñaaganiima Allah, Allah hokka min taweede gongol, taw ko leydi wondi, enen fof kawren toon, eɗen celli, eɗen cellira, taw sen ngarti kaalten ko hankadi fulɓe fof ndenndi, ndeeƴi, alaa fof to hare woni tawi pullo nana heen. Jaaraama boy, jaaraama. Musidɓe an, haa jooni men anndintinan ko Fulɓe TV wonɗon ndaarude, meɗen wasu ɗo yaade hen e Tabital Fulaagu. Jokke men tan, men yewtida e délégation ji arɓe tawgol ñalaande nden. Meɗen heɓi ɗo iwɗo Sarlon. Ha? A musidɗo, hono wiyeteɗaa? Min ko Alhassana Ba mi innete. Ko ni noon Ba, a waɗata Jallo, ko yedde Baajo Jaka mi jooɗoɗi ɗo. No, ɗo nganndi ko jalli kon fof no ka buruure. Yette Ba ɓe woni ka saare. Yeah, ko min ko mi tawaaɗo e Tabital Pulaaku Sallum, ko mi woni financial advisor on. Minen ari ɗo immorde hooreejo Tabital Pulaaku on Sallum, Alhaji Amadou Julde Sow, wonɗo wallude pulaaku ngun Sallum. Ɓay ko mi addi men ɗo kadi ko hollitugol wano golleeji ko Alhaji en wonde wallude jamaa on ton kon. E no min janngira kadi no luttirɓe ɓen ka région ɗo e golleeji moƴƴuɗi ko ɓe wonde gollude kon. Goonga. Yeah. Par exemple, wano Sallon, Alhaji Amadou Julde Sow, hitaande ɓe yoɓande fayɓe fulɓe, julɓe, wonɓe université, ɓe 500, 500 personnes, 500 students every year. So ɗum ko golle moƴƴe, ɓe tawa kadi e ɗum ko e dépense tawata ko Tabital Fulaaku woni e ɗum waɗde, ka ko personnel men ɓe woni e waɗde? Wal ɗum ɗon ko support ko ɓe wonde jonde Tabital Pulaaku, kon fii yo Tabital Pulaaku waɗu. Membership on kadi Tabital Pulaaku no ɓuri 10,000, guluuji 10. Ɓen ɗon kadi no waɗde contribution. Kono kamɓe kadi, hooreeɓe ɓen, Alhaji Amadou Julde Sow, no ittude e beru ko ɓe mari kon fii wallugol kadi pulaaku ngun. Yeah. Ko caɗeele honɗum heɓeton non? Sabu kala ko yiyata no waɗe tawa e dego piigo no satti hen. E ma fii ɓantugol pulaagu ngun kadi, ko honɗum woni caɗeele hen ɗen? Sabu sa yii ɗe dente no immi, ko fii wata fii pulaagu mulu. Ko honɗum wonɗon etaade telen ɗon kadi? Fii pulaaku ngun ko ɓuri e moƴƴude, yimɓe ɓen fof ko ɓe waɗu jokkere en ɗan, ɓe fotta, ɓe arda e nokkeeli, ɓe yewtida, ɓe annda problème ji ko jokki pulaaku ngun kon, ɓe ɗaɓɓa solution fii wattugol ɗen problème ji ɗin. Ɓay sen jokki enɗan, en yewtidi, en waaway anndude ko wonde tampinde on kon, en waaway kadi anndirde no moƴƴintino. Sabu iɗa anndi sen ndaari pullo, fayda e nder aduna, a yahata ka tawaani pullo ɗuuɗa. Jooni noon, anndi an ko représentant Sarlon, kono ɗo goonga ɓe son fotti, fof kono pulaagu tabitirta, alaa frontière. Ɗum ɗon ko goonga. Ko addi en ɗo, ko jokkere enɗan pulaaku ngun fii yo pulaaku tabitu. E nder leyɗe ɗen kadi ka wonɗen ɗon, ko nii duwaɗen gollitirde. Ko golleten ken kadi no moƴƴi, ko tawata fof no anndi fii mum. Si yimɓe ɓen anndi, ɓe waaway taweede. E piiji kadi ko feƴƴata e leydi ndin, par exemple, si tawi no winndeede no e leydi ko a pullo, na ya suuɗo, ko ya yaltitu yimɓe annda ko a pullo, winnditoɗaa. Si tawi golle fii laamu e leydi no tawa ko a pullo, ko ya yaltito an kadi, ko droit ma, ko a jeyaaɗo e leydi, na ya suuɗo, na a addaaɗo, ko a tawaaɗo e mum, na en suuɗto. Si sattanii en kadi, sen gollidii, ara ko enen fof wondi nokku gootum, e waaway golde golle moƴƴuɗe. Goonga, ɓaa ko wuro anndireɗen e aynugol, kono machallah, ganndal ngal kay ka pullo nodda o, haray si no takko ɗon, en foolay ton. So ko ɗum waɗi, jannde nden ko kii e kala ko waɗetee. Yeah. E ɗum ɗon no holli Allah no okki en barki, si en jaɓi gollidude e fii mum. Ɓay si pullo inni remay, ko remi wo moƴƴay. Si pullo inni ne'ay dammi, dammi ɗi moƴƴay. Si pullo inni yahay lekkol, o janngay o ɓura kadi fow. Si ko technicien kadi o faala wonde, o jokki ɗum, aray himo waawi. So en fow ko en jokkidu e ɗum ɗon. Kono e hoore ɗum ɗo kadi, e leyɗe ka wonɗen ɗon, yen tawe kadi e fee doole ɗen. Aray ɗen tawa kadi. Si tawi ɓiɓɓe men ɓen kadi, si tawi ɗen mari kaalisi, en alaa yimɓe e militaire, en alaa yimɓe e police. Si ari bonnegol, ara bonnayɓe ɓen en tawaaka e mum, koko men kon tun bonnete. Waata daɗde. Ok? So e fee ganndal, hiɗen duwa jokkude. Gannde ɗen kadi boy no ɗuuɗi. Hiɗen duwa wonde e fow. E golleeji ɗin kadi, wota innu ɗum ɗo, golle ɗum ɗo ko fii ɓeeɗa. Hiɗen duwa kadi tawde hiɗen e fow, ɓay hiɗen ɗuuɗi. Hiɗen waawi heɓde yimɓe buy wonɓe commerce. Yimɓe buy wonɓe jannguɓe école, yimɓe buy naatuɓe police, yimɓe buy naatuɓe militaire, yo taw hiɗon e fow, hiɗen tawa e mum. Jooni noon ɗon, hiɗa fuɗɗa arde Gambie fii tawtegol sifa o programme ɗo? Min on ko e ngal mi ari ɗo e fee o programme, min on. Kono Tabital Pulaaku Sallon neeɓii ɓe jonde ɗo délégation. Neeɓii. Nde haaju waɗi Gambie ɗo wo fii pulaaku. Tabital Pulaaku Sallon, immorde président Tabital Pulaaku on, Alhaji Amadou Julde Sow, min jonnay délégation. E ngol ko min ar ɗo, ko min jeego. Fii jokkere enɗan, fii yen gollidu, yen anndindir. Kono yiiruɗaa noon golle ɗe gila hewtuɗaa ɗo? Wal ko yettude Allah. Ok. Golle. Ɓe anndi minen Gambie ɗo, minen innodire Smiling Coast of Africa. So mi anndaa hono gila hewtuɗaa ɗo yiiruɗaa Gambie. E fewndo ɗo kam mi jooɗii ɗo, ko mi haarɗo, mi ñaami haa mi haari. Alright. E kamen fotto yimɓe ɓe min yiidi ɓen fof kadi no teddini min. So ɗum ɗon, alhamdulillah, meɗen weltori ko min ari ko. Jaaraama, na ɗuɗɗingol ko bisimilla mon, haray on iwi ka mon, on ari ka mon. Haray mi taƴu ɗo tan yewtere nde, ɓa yewtiditeeɓe no ɗuuɗi. Ok, merci. Menen kadi min weltike ko tambinɗon men kon. Jooni men kadi, sabu yo menen kadi yo men yewtu e yimɓe men ɓen wonɓe ɗo ɓen. Ɓe annda kadi, hiɓe mari kadi yimɓe Sallon. Aray nde faalɗon arde o Sallon ko ka mon kadi, ko tooli mon, ko saɗi. Ok. Jaaraama boy. Voilà, merci. Après noon min noddoyte kadi, so ɓay o fuɗɗi. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴe.